weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to doɗela juma nammarela lugsayba gorgola babaɓe ɓogge ñamanari fouta dialo kon waktu yoni ha to lewa arɗo sadio kame same ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi sénégal hoorejo leydi ndi oɗo ñalawma hande waɗi jillumum toon to luga gam juuroyade ceerno basirou tala toon to leydi mauritanie boñmo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen ha holliri wonande kay yogay koppareje ene ngakki e boñuji he ha yoga e woni nokkuji guddi toon to leydi mali e nder falde meneka ko jango waɗi toona jango ngu kene wona yimɓe tato taw ko koniyankoɓe leydi france gañi hena toon to leydi gambi ma en ketto musidɗo men koddanene abouba caggal kay pelɓodirala ñalawma hanko yoga e landaji taw koye nder leydi ndi toon to leydi guine galle joguiɗo kuɓam leydi ndi holliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui caɗele ko fati e kuɓam e nder leydi guine kala kabruji mena jolam jaberi ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde sappo e ɗiɗo siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal ma en jaaha toon to louga kalene ñalɗi diine e baɗoji toon taw kadi waɗata ɗum ko ceerno basirou tala ngolɗo lawol noon watti capanɗe joyyi e nayyi ɓiwola lawol keɗiɗon ñalɗi diine ne mbaɗe toon to louga kala hitande taw kadi koye gardugol ceerno basirou tala oɗo hen ñalawma hande noon subaka hande hoorejo leydi sénégal biyeteɗo makky sala kam tigui waɗi toon jillumum oɗo hen ñalawma hande kanko khalifa on mo khalifa mo louga woni ceerno basirou o holliri noon wonande oɗo hen saaha mo gonɗen ɓe ɓuurani yidde teskade ko wiyete kala dawrugol e nder ɗiɗo hen ñalɗi diine kanko hoorejo leydi ndi noon wo juuli toon tisubar oɗo hen aljuma hande tedduɗo wo ñaguima duwaw o ñaganima duwaw ɓesguji leydi sénégal kala ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en kaale natgol golle wonande kay ñawoɓe leydi sénégal ñalawma hanki onon hoorejo leydi tawtorama ngol natgol golle kanko hoorejo leydi sénégal noon wo dañi sudde toon konguɗi makko gam hollirde kay oɗo saaha mo gonɗen e yidde makko ko yo ñawore leydi sénégal fawoy dow gonga kame nunɗala o holliri noon maɓe ɗoftu ñawore leydi sénégal ha yimɓeɓe kala ganda wonande kay ñawoɓe leydi sénégal daari koye dow potal kame nunɗala ko wonan ɗum ko noon soɗon teski yogay magistrat ji taw kadi ko UMS kamɓe ɗon ɓe kollirino oɗe saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko jeytade koye mabɓe ɓe jeyto koye mabɓe taw kay ñawore leydi sénégal fawata koye lamɗo fawata koye jagorgal taw kadi ko jagorgal kalfinalgal ko fate banggue ñawoje hoorejo leydi ndi ɗon dañi namde patuɗe ɗen golle kono noon wo dañani jumpade e ɗeɗon namde caggal nde o holliri wonande oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko darade darde tindilang beele ñawoje kisɗe e nunɗal ne gona e nder leydi sénégal ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to touba duttoɗen e ndeɗo henna sunare ñalawma hande onon waɗi balɗe tati ko hande tigui yimɓe hewɓe pottiti toon to touba caggal noon khalifa kesso o toɗɗede biyeteɗo sirigne muntaga mbake ko wona ɗum ko noon biyeteɗo walla mbiyen koreji mam walla mbiyen koreji mam cheikh anta mbake kamɓe noon ɓe ndendinino koppareje jonde no fewi gam yiddeɓe noon heblade arde juurade biyeteneɗo sirigne sidi mohtar mbake beele kay ɓe gaddan ɗum hadaya tekkuɗo no fewi caggal noon ɓe jeehin haɓe ƴetti ñalngu ngu noon ko alhamisa hanki o wonno ñalngu ngu haade alhamisa o arde noon taw kanko sirigne sidi mohtar mbake o ruttima e joomi ko caggal mum noon hanki tigui ɓe timmini on aadi ɓe ndendinno noon kene fota wonde temedere e capanɗe joyyi e 1 million taw kadi koye koppareje franc CFA
ko ɗum tigi woni ko ɓe gaddi ɓe dokki ɗum khalifa keso caggal kayde ɓe potanno e kamɓe e ɓerde mabɓe e gam yidde ɓe kadi wadde ko wiite surprise wonande kay khalifa cankiɗo on aadi noon wonno ko alhamisa hanke ko ɗum tigi ɓe timmini on aadi e oɗo hen khalifa toɗɗaɗo ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Bofa taw kadi koye ladde Casamance e caggal nde limore nde wonno sappo e nayo oɗo saaha mo gonɗen mayɓe ɓe gonti sappo e joyo e caggal noon nde koniyankoɓe leydi Sénégal jilli kay e nder ladde Bofa no woruno e kamɓe noon ɓe dañi tawde toon neɗɗo goto ne maayi taw kadi ko biyeteɗo Vieux Sané e kanko Vieux Sané noon wacciya koye nder nokko biyeteɗo Bindioro walla mbiyen nokko biyeteɗo Badiouréy ene tawe e nder falde Bingona e kanko noon o wirama kikiɗe hanki o ko wona ɗum ko noon chef de état major mo leydi Sénégal e taw kadi ko biyeteɗo Cheikh Gueye holliri oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue weyoji kame maaji ha e leydi kala koɓe yiilotoɓe wadɓe ngalɗo hen baɗala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Mbour kalen e tonto Sali taw kadi ko almami gonɗo tonto Sali julnowo juma mo Sali ko galle makko yana sanga pecce jamma yane mabɓe noon ko bandiji taw kadi ko joguitiɓe yoga mabɓe joguiti ko jaseje ɓe jogui ko laaɓe e yoga hen jogui koko wiyete pistolet woni fetelaji kamɓe noon ɓe jaggui galle o kene fota wonde waktuji ɗiɗi ɓe dañi nawde toon noon kene wona baali sappo e goo walla mbiyen nogas e goo mbaalu e ko wona ɗum ko kene wona kanŋeji jondi kam e téléji ala kala koɓe ɗacce oɗon galle ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Thilogne kaneneɗo hen ziyara taw kadi waɗante ɗum ko Hamme Baba Talla kanko Ceerno Hamme Baba Talla kanko waɗante oɗon ziyara noon ma fuɗɗo ñalawma janggo walla mbiyen ma fuɗɗo ñalawma hande o tonto Thilogne taw kadi ardi oɗo hen ziyara oɗo saaha mo gonɗen ko biyeteɗo Ceerno Siradio Talla oɗo saaha mo gonɗen noon kamɓe Thilogne naɓe puɗɗima jaɓɓade hoɓɓe mabɓe kala ko wona ɗum ko noon Ceerno Hamme Talla taw kadi ko goto e taniraɓe holliri e wonande kay kamɓe iwoɓe e nokkuji kala aroɓe nottade oɗo ziyara kala garowo ne andi ko addi ɗum e kamɓe kala aɓe ɗaɓɓa nde ɓe garata e mbadi peewal kame potale nunɗala sen giwi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jayde witende laton tigɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kene wona balɗe ɗiɗi walla mbiyen kene fota wonde jonte ɗiɗi ko koppareje kese mbatti yirlade nder leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗe noon yogay boñuji leydi Mauritanie ngakki ngaalu no feewi ha ganduɗa yogay nokkuji taw kadi ko tirateɗi ngaaluji oɗo saaha guddi e gam teskede yogay biyeji taw ko biyeji kesiɗi koko ngakki no feewi ko fate banggue faggude noon ne joga kulhuli mawɗi e nder leydi Mauritanie e caggal jonte ɗiɗi noon guilɗen ha oɗo saaha mo gonɗen biye mo ujunere o walla ni mbiyen ɗerewol ngol ujunere ha oɗo saaha mo gonɗen suwa taw yiyede kame ɗerewol sappo walla so en kaali ɗemgal mama fulfulde mo Cameroun e mbiyana booro ujunere kame booro sappo ha oɗo saaha mo gonɗen yiyaka taw ene joga kulhuli mawɗi no feewi noon oɗo saaha mo gonɗen ya taw wona ngakkude e ɗiɗo hen ngaaluji goni e jeemade leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende ami ɓe kolliri e jagorgal kalfinagal ngaalu leydi ndi biteɗo Mohtara Wulde Ndiaye e ñalawma hanki o joddima ambassade mo leydi Japon kamɓe noon ɓe ciifodiri yogay balle wonande kay leydi Japon ma wallite leydi Mauritanie e soɗon teski noon e nder leydi Mauritanie ene teska wagay nokkuji heege mantinigue kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe guitti ken won 1,5 million e taw kadi koye koppareje yes e koppareje ɓere e koppareje Japon so tawi qimama kame koppareje ugguye ma won 15 walla mbiyen ma won 1,5 million taw koye koppareje ugguya yoga hen noon wattete ko ñamde kame jaram e safaruji yoga e gueɗe ko wona ɗum ko noon jagorgal kalfinagal ngaaluji leydi ndi holliri oɗo saaha mo gonɗen e jokkodiral mabɓe hakkude mabɓe leydi Japon maɓe ciifodir ko fate banggue awo ko fate banggue awo kame heblo e ko fate banggue cellal ɓalli e beele leydi Mauritanie ne jogo karallagal yoga e sukaɓe janggoɓe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali landa hoorejo leydi ni mbiyata ko IPR e kamɓe noon oɗo saaha kala aɓena ñumbo yoga e konguɗi ɗin konngudi noon puɗɗima ka yardede ataye kame boli e nder leydi Mauritanie e kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamtu manda mum tataɓo e caggal noon jonde mawde
sodani ton to roso e garde golodo hen gorko e biteɗo wuldu Mohameda Allah abete kanko non o holliri e kanko yadi mabbe kala oɗo saha yidde mabbe ko yo horejo leydi ndi ƴamtu mandamuma tataɓo ha joni ton to leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale kerol hakkude leydi Algérie kam e Mauritanie e ñalawma hanki onon waɗi potital taw kadi ko iwɓe Nouakchott kam iwɓe ton to Algérie e kamɓe kala noon ɓe potiti ton to kerol to kene ɓe potiti ton to PK 75 e taw kadi waɗɗani nokku biteɗo taw waɗɗani nokku biteɗo tindi fo e taw waɗɗani ɓe tindi fo ton noon ko kerol hakkude leydi Algérie kam e leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗe noon yidde mabɓe ko yo kerol ngol darne mbele ene newna yangara hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Algérie ene tawtora ɗum noon gardiɓe gendarme on diwan kam e gardiɗo douanier ene wonde ɓeɗo hen witeɓe polisario ena kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri kamɓe kala ɓe kebli beele ngol lawol e wawa joƴƴinede kaɗirɗe kese beele ene newna ya ngara e taw kadi yalti ɗum ko jayde leydi Mauritanie wiyetede Adrara Info ha joni ton to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ha joni ton to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede Adrara Info e kamɓe noon ɓe kolliri hoɗɓe nokku biteɗo Ani Farba walla men hoɗɓe nokku biteɗo Ani Farba kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗena e kamɓe kala aɓene berti juuɗe faade hoorejo leydi Mauritanie ɓe bindi ɓatake mabɓe ɓe ñaguima caggal kayde ɓe mbaɗi seppoji mabɓe limtindi ha oɗo saaha mo gonɗen haydara ala ko gasi e gueɗe mabɓe e caggal noon ñalawma hanki o ɓe bindi ɓatake faade hoorejo leydi ndi e gam hollirde wonande kay toon to falde hawdila harbi e nder nokku biteɗo Ani Farba oɗo saaha mo gonɗen ɓe ngala laabi timmuɗi e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yo lawol darne taw kadi darnete koye nokku e biteɗo Tenti kam e nokku biteɗo Tiwili ene wonde nokku biteɗo Egere Gara ene wonde nokku biteɗo ene wondi e nokku biteɗo Tenti e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kala ñawɗo toon oɗo saaha heewi ko mayde e caggal ɓe ngala laabi moƴƴitene kadi laabi ɗi ko laabi ceene ɓoole ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale jayde leydi Mauritanie e taw kadi ko jalti ɗum ko jayde witede RFI kamɓe noon ɓe kolliri ha oɗo saaha mo gonɗen faade kay jaydeli taw kadi ko gollontoɗi koye mumen e yoga hen taw ko windiyankoɓe ha oɗo saaha mo gonɗen ƴettitani golle mumen e gam noon hollirde laamu ngu wonande kay ko kayitaji ɗi ngakki tigui kono noon hollirama oɗo saaha mo gonɗen yoga e jaydeli leydi Mauritanie taw ko jaydeli privé e goni koye point mort hay goto anda ɗoɓe jogori farnede e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali toon to leydi Mali e nder falde Meneka toon ne kadi ñalawma hanki e heccanki kala ɓeɗo hen witeɓe Barahan taw ko dadiɓe ɓe leydi France nati e nder wuuro witengo Meneka ɓe mbaɗi hen noon banggugol cattugol no fewi ha dañi kay jaggude yoga yimɓe noon e yoga hen ɓe kolliri gona wat boniyankoɓe kono kamɓe ɓe kolliri aɓe ndewidi filuji ɓen haaɓe tawi kay ɓen koye waɗɓe boniyankoɓe jeeya ñalawma hande o noon ko neɗɗo goto kay kaɓɓunoɗo dadol taw kadi ko pettoje ko kañum tigui fettini e sara auto mabɓe taw ko auto blende ha ganduɗa koniyankoɓe tatto taw koɓe leydi France gañima hen ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale marché rouge woni jeere woɗere e caggal kay sumdede ken woni joni lewru oɗo saaha mo gonɗen e kamɓe noon ñalawma hanke o waɗi toon jillu mum gardiɗo fedde witede kunu fedde witede kunu noon ardi ɗum ko biteɗo Modibo Kone o tawi toon noon biteɗo Gawsu Koulibaly noon kañum ardi nde ɗon jeere e kamɓe noon ɓe jaltini ngaaluji jonɗi no fewi gam wallidde kay wonande ɓen sumraɓe nde ɗon jeere e kala cumraɗo ko famɗi ko kala heeɓi million ngaji 3 e koppreje franc CFA ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale ndelama kuɓam wonande kay nokkuji jeeyeteɗi oɗo saaha mo gonɗe noon dognoɗe motoje kam e werlaji kala kolliri mette mumen e caggal teskede ndelam kuɓam ene ɓeydi ɓamtade coggu mum e nder leydi Mali kala ɗo wonno temedere oɗo saaha mo gonɗen wonti temedere capanɗe jeeɗiɗi kala ɗo wonno temedere capanɗe jeeɗiɗi wonti temedde ɗiɗi mbuuɗo kamɓe noon ɓe kolliri ɗeɗo gueɗe so tawi jokki yataw jogorani ɗaccude golle mabɓe walla ni werlaji mabɓe walla motoje mabɓe e nder leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale Orange Mali taw kadi ko noddirguel téléphone ngaji ñalawma hanki onon ñalawma hanki onon ɓe mbaɗi jonde fayodinde e toon to hôtel biteɗo Radisson Blu e taw kadi ko gardiɗo Orange Mali biteɗo Alassane Dione e kam e jagorgal kalfinagal ko fate banggue weyoji karalleje kese
kamɓe noon ɓe jewti ngam kay hollirde oɗo saaha mo gonɗen Orange Money addi keblorgal kesal taw kadi koko wiite 4G ganduɗa kala ɗo gonɗa tawɗo wawa dañde internet taw kadi ko ɓurɗo yawde e yaccade kono noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗe noon guila kay gonduɗo lewru ndu gonɗen ɓe puɗɗima golle mabɓe kono wona e kala Bamako woni 4G kono ɗo saaha mo gonɗe noon ɓe goni koye golle mantiniɗe e ɗeɗon golle noon ɓe ɗaccata ɗum so wona kay leydi ndi kala heeɓa ko wiite 4G ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale seppoji juɓɓinaɗi oɗo subaka hande e taw kadi juɓɓina ko toon to yeeso galle suudu sarɗiyeji leydi ndi e juɓɓin ɗum noon ko rewɓe taw rewɓe wuuro ngo kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen e rewɓe hewɓe ne keewi dañde caɗele e nder leydi e nder wuuro ngo walla ni e nder leydi Mali ha tenti e Bamako caggal kay so tawi wona piggal rewɓe tan e ko warede rewɓe oɗo saaha mo gonɗe noon kamɓe ne yidde mabɓe ko sursarɗiyeji leydi Mali yo yurnito gonka rewɓe leydi ndi ɓeɗe ɓe gadda kuule kese e taw kadi ɗen kuule ene mbawa fawede e kala piiɗo debbo walla kala jooɓiɗo fittandu debbo ko wona ɗum ko noon dadiɓe wuuro ngo gari toon ha ganduɗa beddima toon gaz uji e yogay mabɓe oɗo saaha mo gonɗen kooti nokkuji mumen toon to leydi Gambie paaɗen ma en jaɓɓo musidɗo meɗen koddanene Abouba oɗo saaha mo gonne walla ñalawma hanki o ko pelɓodiral landaji mbaɗi toon ha ganduɗa waɗi hen gañiɓe mbiyan tan ko pelbodiral musgal waɗi ɗo ñalawma hanki o to wiyete Busumbala hakkunde tan ɓe ganda ko to banggue dawrugol woni landa mennoɗo laamaɗi ɗo leydi ndi e landa jooɗiɗo e jappere laamu ngu saggal tan nde ɓe gummino e jillugol mabɓe e nder leydi ndi ha do ɓe gari to wiyete Busumbala en waynude ko sukaɓe en jalti toon joore mabɓe kaaje woɓɓe noon hewɓe koɓe ganduɗa kadi gañima kono kam ardiɓe police aɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi kolliti ko tato hen ɓuuri hen gañade taw ko gañanɗe musɗe nen tawi hande cuuɗi cafrirɗe ɗi ene wayno noon caggal nde ɓe jeehi toon woni gardiɗe ñukkintoɓe ɓe ene wonde kadi député mo gadda ko police caggal nde ɓe jeehi toon ɓe jewtide e imam mo wuuro ngo woni mbiyeteɗo Mamadou Ba ngam tan jaam e deƴere nde wawata artude e oɗon diwan ene wayno tan nde ɓe mbi tan kala mo ganduɗa jungo mum ene tawa e ndeɗo bonande maɓe ndew ha ɓe mbaɗa losgo ɓe jagga jomum ɓe mbawa rewnude jomum ete e lawol ene wayno ñalawma hande o noon ɓe jaɓiti ko wiyete pamet kala mo ganduɗa tan ɓe dokkino landa kala yamirore gam wawa yilade e nder leydi ndi haala banggue yiyande mum ene wayno ɓe jaɓiti ngol ɗo ɗerowol kayde e ñalawma hande o fof ene wayno wiyama yo lelne e leydi no hannirta ni henne mbiyen tan ko Allah rufi hen ndiyam ɓuɓɗam kono tan de ñalawma hanki o woni no filñitere mawde hakkunde ɓeɗo mennode ɗo laamade e leydi ndi e jooɗiɓe hande e jappere e laamu ngu kanko noon gardiɗo mo ganduɗa tan ko landa mennode laamade ɗo leydi ndi biteɗo Fabakary Tombong Diatta caggal nde noddi jayndenkoɓe galle makko wiɓe laamima de ene wayno kamɓe ɓe meeɗa yande hay e landa goto ɓe meeɗa fusde hay hoore goto ene wayno noon ko holɗum saabi kamɓe yimɓeɓe kala to ɓe jalti tan yimɓeɓe ene jana e mabɓe ene piyaɓe walla ene koyenaɓe walla ene ƴettoɓe hayso woni ko wutteji mabɓe ɓe ɓurni ɓen janate mabɓe paddoɓe o wino mo eeri hoorejo leydi ndi nde haalate hen so wona ɗum so ɓooyi tan wonata ko joftodiral te to fayi to wona eto ko moƴƴi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yaadude kodde nen Abouba ɗo e leydi koddanene Abouba ha joni ko toon to Banjul keddotoɗen e yidde kay koniyankoɓe leydi Sénégal taw ko joguiɓe nden ka e kisal wonande Adama Barrow oɗo saaha mo gonɗen ko hodde leydi mumen oɗo saaha mo gonɗen noon ken wona temedde joyoneɗo nana keble e taw kadi ko ɓiɓɓe gambinaɓe beele ne mbawa jogtade nden kay kisal oɗo hen gorko biteɗo Adama Barrow gonɗo oɗo saaha mo gonɗen e jonde jappere leydi ndi toon to Guinée Conakry paaɗen toon to Guinée Conakry oɗo saaha mo gonɗen e galle joguiɗo kuɓɓam leydi ndi holliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui caɗele no fewi oɗo ñalawma hande noon tugganma kay guila 8h subaka ha fayanma 18h jamma kamɓe noon ɓe jogota ko kuɓɓam yoga e nder leydi ndi kala e tugganma noon 18h ha fayanma pecce jamma on saaha kadi yoga e nokkuji ma dañ kuɓɓam yoga e nokkuji kadi ma ngakko kuɓɓam yoga e nokkuji tugganma kay tugganma pecce jamma ha fayanma 8h subaka dañata
meta ko wiite kuɓam ko wona ɗum ko noon ñalawma janngo ma leydi Guinée mawnina ko fati e manditare leydi maɓɓe ngol ne watta 59 lawola ko wona ɗum ko noon laamu leydi ndi yaltini kene wona milliard uji 4 taw koye koppareje franc guinéen ngam kay wawde wadde e nder ndeɗo hen welnere nde ɓe jogori wadde toon to Guinée ha joni toon to Guinée keddoɗen e nder leydi ndi taw e nder leydi ndi nokku biyeteɗo Zéré Koré e to noon ko sukaɓe tatto mbara toon kamɓe noon ɓe tuuma ko wujjudeɓe sang maaro e caggal noon teskede e nder ngoɗon wuuro so tawi wiyama gujjo tan yimɓe heeɓe kewi koye yaltude e jooɓo fittandu maɗa kamɓe noon ɓe janggata kamɓe noon koɓe lycéen kamɓe sukaɓe koɓe janggoɓe nde wiya tan koɓe wuyɓe ko ɗon tigui diɗɗal yimɓe yiyane mabɓe yooɓi pittali mabɓe e gardiɗo on nokku noon taw kadi gardiɗo oɗon nokku taw ko biyeteɗo Mamady Mbaye holliri ɗo wonno e batu mum tawne wonde joom wuuro ngo ko ɗon tigui haalna ɗum ɓe noddi préfet ɓe jeehi toon oɗo saaha mo gonde noon e ɓalli sukaɓe ne tawe to morgamo Zéré Koré sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire oɗo ñalawma walla mbiyen ñalawma hanki o biyeteɗo ñalawma hanki o biyeteɗo Noël Abihi ko kañum tigui ñawor mum yani kam e yimɓe tatto woɗɓe kamɓe noon ñawor mabɓe yani taw kadi aɓe tuuma ko kamɓe tigui ɓurno ɓattade oɗo hen biyeteɗo Bagbo e goto mabɓe kala ene lelo duuɓi 10 e kaso toon to Burkina Faso ko famdi ko kala ko gendarme ɓe tatto guitta e golle mum caggal noon nde ɓe gonno keerol hakkude mabɓe leydi Niger e woodi noon jaltinɗo téléphone mum ene filma ɓe tuma kay kala werla garɗo ɗon saɗa jogui carte d'identité maɗa ɓe kewi ko nanggude ɓe mbima ko ma daña ko gadduɗa 400 500 ha ujunere caggal noon on vidéo yeehi ha yetti laamu ngu ko nden tigui chef de état major nokku ittiɓe e golle mabɓe oɗo saaha mo gonɗen toon to RD Congo ko famɗi ko kala ko yimɓe 10 daha toon e nder falde Beni ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o taw dahiɓe kadi ko robel mo Ugande taw ko julɓe ɓen noon roɓe ɗen taw ko julɓe ko ɓen tigui dahiɓe sanga 18h30 ko nden tigui ɓe naati e nokku ɓe dahiɓe ha oɗo saaha mo gonɗen andaka holto ɓe goni oɗo ñalawma hande noon toon to Zambie ko seppoji mawɗi juɓɓina toon e ɗin seppoji noon saabi ɗum ko laamu ngu hadde kay wonande yeeyoɓe booli ɓe e jokkude jeyka mumen caggal teskede ñaw mbiyetegu choléra ne ari toon ha yooɓi pittali 90 neɗɗo kamɓe noon ɓe koliri mette mabɓe no fewi ha tente hoɗɓe nokku biyeteɗo bidon villa taw kadi ko leeɗe ɓurɗe wasde oɗo ñalawma hande noon ɓe duppi ponoje ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe jaggaɓe e jaydiyanke goto taw ko liggotoɗo e AFP mo leydi France toon to Tunisie oɗo ñalawma hande ko seppoji mawɗi goni toon e caggal noon guila kay ndeɗo hitande dari koye seppoji mawɗi ɓe goni gam wideɓe e gurdam leydi ndi ne seeri ha ɓurti ha oɗo saaha mo gonɗen oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji men jolamen jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en ja ha toon to États-Unis d'Amérique kame Italie e ha toon to Suria jam ñalde men hettiyankoɓe radio weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar ceerno Abdoulaye kabaruji men joolam jaɓiri ko dowlaji dendiɗe Amérique puɗɗotoɗen mbiyen alhamisa hanki o Donald Trump hoore jo dowlaji dendiɗe Amérique o bisminoma charɗiyankoɓe leydi ndi e nder bureau makko to galle danejo mbiyen sababu jonde nde noon ko ƴettude ɓe peeje kay ko faati ko wiyete immigration woni hoɓɓe taw ko hoɓɓe wurɓe walla aroɓe e nder dowlaji dendiɗe Amérique e ustude kadi hattade mabɓe hattani kay ɓen hoɓɓe taw ko arnoɓe e nder dowlaji he kilo ko cukalon mawni e nder leydi ha keeɓi ko wiyete carte verte noon way kono annama carte way kono annama nationalité noon ɓen noon beele kay kamɓe saɗiyankoɓe ɓe kolir tigui beele ɓenne natta hebde ko wiyete wawde hebde fattange jogade ko wayno carte loterie e wawde ustude doole mabɓe e nder leydi hen beele kay ɓe mbasa irtede ɓe mbasa yaltinede leydi ndi mbiyen e nder jonde ɗe noon kanko Donald Trump hoorejo leydi ndi o yaltini tigui konnguɗi cofɗi taw kadi ko konnguɗi pucciɗi fade huccini e lewlaji e leyɗele Afrique e ndiɗo leydi wiyetendi Haïti e nder jonde hen noon o ƴettima dennagal Afrique naaɓe foof o ƴettima kadi ndiɗo leydi Haïti o holliri e nder jonde he konngol makko kay hunde o haali ko pourquoi est-ce que toutes ces personnes ici des pays de merde viennent ici aux États-Unis ɗum noon ko konnguɗi Donald Trump hoorejo leydi den Amérique mbiyen ɗi konnguɗi noon o faani tigui koye leyɗele Afrique naaɓe e fayde kay koye ɓeɗo wiyeteɓe
wiiteɓe aytinaɓe mbiyen yoga noon e koniyankoɓe yoga noon e sharɗiyankoɓe tawtornoɓe ngun batu kolliri hen mettere mumen no feewi kono tan no pulara heewide ni haydara ala ko wawa e baaba muɗowo leydi koto leydi Italie paaɗen koninkoɓe leydi Italie halfinaɓe nden tammaji Italie ɓe kolliri tigui e ñalawma hanki o ɓe keeɓi mbawi fabade kay 1,250 e neɗɗo 1,250 e nayyo neɗɗo tawa ko immi tawa ko ɓeɗo witeɓe jinnoɓe ɗannade suuɗere woni ko wiyete clandestine kamɓe noon ɓe nanga tigui walla ɓe paaba tigui koye nder maaje kay tawa koye luggere witeɗe calabre luggere witede karab noon ne teska ko lawol kesol ngol ɓe émigré ngol yimɓe clandestine kewani rewde ene sikka noon ɓe ummori e oɗo saaha ko ndiɗo leydi witendi turque mbiyan noon ko avion ko laana noon taw ko laana ndiwoka ko fedde witege Frontex noon woni fedde leyɗele Europe naaɓe rendimɓe doole mumen kay ne coodi avion ngaji e bateau ji gam riyande paaje mumen e keeri mumen ko on kan laana tigui idi soynade ɓe haalan tigui koninkoɓe maaje leydi Italie ko nen tigui ɓen koninkoɓe tawe mabɓe juuɗe paabiɓe 1,250 e nayyo neɗɗo taw jinnoɗe ɗannade suuɗayru koto leydi Syrie paaden koninkoɓe Bashar al-Assad keeɓino fattange ñalawma hanki o hettude kay bowallade diwoɓe jeeyi bowallade diwoje gal Abou Zuhura bowallade taw koninkoɓe gal Abou Zuhura tawetegal e nder région Idlib mbiyen hanki noon tuggueneɓe keeɓigal noon ɓe jiiɗino tigui kadi wadde ko wiyete offensive mabɓe ɓennude kay ha e nder région kadi riddidde ɓeɗo wiyeteɓe rebelle kono ko garmi gara musɗo waɗi kay hakkude mabɓe e rebelle en ɓe ha rebelle en ɓe kay mbawi yirtudeɓe caggal mbiyen yimɓe noon mayɓe barmuɓe keewi hen no feewi e jamma beɗɗo Recep Tayyip Erdogan horejo leydi Turque waɗi eramo kay noddi téléphone tawa kadi ko nanɗo makko biteɗo Vladimir Poutine horejo leydi Russie ɗo saaha dambuɗo Bashar al-Assad ndeɗo karele kay nde waɗata feere foof ha oɗo garmi gara e ndeɗo haɗa dartoto ko adi kay ko mayɓe e barmumen e ɓuuro ɗo hewde. jarama Seydi Ba golle ma jooɗi peewi oɗo henna Donald Trump oɗo saaha mo gonɗen ala ko woni yidde makko kay so wona tan e hadde Afrique naaɓe kono kam oɗo saaha so tawi kadi Afrique naaɓe battiyade ha ƴatte yo toppito koye mumen ƴewano pandiniri ɓesguji mumen e nder nokkuji mumen konngol men mbaynigo hande haali Abouba mbiɗen neɗɗo kala kaɗa rokkira rokku ko moƴƴi ko ɗum woni ko Allah subahanahu wa taala wiyene Qur'anil karima on keɓata moƴƴere so wona dokkon ko jiɗɗon taw kadi ɗum oɗon jiiɗi ɗum e pittali moɗon woto jogo hunde hanatta yidde woto jogo hunde hanatta yidde woto sood ko boni dokka neɗɗo woto wat itti felore wat ko moƴƴi ko daña ko moƴƴi ko Allah rokkuma ko moƴƴi ko mo dokkuɗa o daña ko moƴƴi ko moƴƴa moƴƴina sa mayi ko moƴƴi haala e maɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɗe barke joolam jaɓiri ko haali Abouba to leydi Gambie koddaneni Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haji ko haali Abouba arantene kabruji men soko min mi tawtoyo an altine inchallah kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen